weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keeɗere to aali wuuri to sadela to dondu to guijilona to dabiya to koɓɓillo to hoore fonde ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mammal li to dungam ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amatijane mammassi to likseba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie fedde joom ngaaluji Mauritanie naɓe e gardogola Zeynil Abidine ɓe jettini duwawuji mabɓe faade famille suufi wula chene taw ko activiste jaltuɗa ɗum e juuɗe dadiɓe nder noktoto to leydi Sénégal ñawore Ousmane Sonko fonnode wadde ñalawma hande o nde dittanama kadi ha ɗo e 16 lewru mars ma en ketto cimtola musidɗo men Amadou Diapullo to leydi Mali laamu leydi Risa holliri tigui ɓe dokkiri temedɗiɗi e 90 boursi wonande étudiant ji yimɓe ɓeydoyde jangde mumen e nder leydi Risi to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire holliri tigui wonde ɓe udditi keeri mabɓe ha tentito keeri mabɓe leydi woni ko frontiére terrestre uddanoɗe joni kene wona lebbi tati kene wona duuɓi tati tawa saabino ɗum koko faati e kay e bone coronavirus to leydi Benin commune aji ɗiɗi tawateɗi to banggue rewo leydi ndi oɗo sahane tawi couvre feu tugui 21 heures ha 6 heures subaka tawi saabi ɗum noon ko tumede wonde seɓɓitiɓen tawi nder ɗiɗon nokkuji habaruji men joolam jaɓeri ma en kaal ko fati e banque mondial kalen ko fati e leydi Chine jeeyata ha to leydi Ukraine ha to Espagne bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. ɓatake ruttude duwawa hono galle dembuɓe no didorno e gardugol Binta de wondude Aissata Kane hono Kumba Kundu Ba ko nene mum duttiɗo e ɓesgu muɗum kala hono Amadou Guissé ko joom galle duttiɗo e ɓesgu mum kala eɓe ndenta kamɓe kala eɓe dutta duwawuji faade dendagal bandiraɓe guila arnoɓe duwade to leydi Côte d'Ivoire ha to leydi Sénégal e noddunoɓe téléphone aji e duynoɓe réseaux sociaux ji kala caggal jaltugol aduna biyetenoɗo Dieynaba Siré Ba noon o yaltino aduna koto leydi Côte d'Ivoire o wira ko alarba hanki o to Dakar to o wira ko kikiɗe ñalawma hanki o tala alarba hanki o wira to Dakar to Bamule Pikine to Dakar eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ɓatake ruttude duwawa hono Mamoudou Diop taweteɗo to Thaïlande e dow ene rutta duwawuji e dow inde kay biteɗo Amadou Guissé noon kañum woni joom galle duttiɗo o hono biyetenoɗo Dieynaba Siré Ba joom galle Dieynaba Siré Ba hono Amadou Guissé eɓe dutta duwawuji noon faade dendagal bandiraɓe guila noddunoɓeɓe duwade kay ha arnoɓe duwade to Côte d'Ivoire ha to Sénégal ha to Sénégal ha to Bujumbura kala e duynoɓe réseaux sociaux ji kala eɓe dutta ɗumen duwawuji ɓe mbiya tan yo Allah winda noon baraji so windi o to momtu on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mon kanko Amadou Guissé o noon omo duwono kadi cuddiɗo jaltuɗo aduna o ɓuɓnunoɗo ɓerde makko juulɗo kulɗo Allah jokkowo en ɗam omo wiya tan yo Allah wanmo koddiɗo Fatimata bintu Rasulullahi e nder aljanna en duwanima dow inde ceerno Haabou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en duwanima dendagal famille o e ɓesgu kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo
ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yawno ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wutrima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe usulaɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to leegal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdir ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis waɗnede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo huune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko ciggam nange wolge jaw are moɗon adde mon ko jam e ɓamtare ciggam nange wolge jaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wolgue diaw e gardegola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɗen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woynuma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗena gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude en
e safrude en ha moni kala yito hen hoore muɗuma teskama o saha mo gonɗen ɓalli kewɗi ko jaaɗoji guloji nonne kadi ɗaɗi kewɗi ko cukkiɗi ha ɓalli mbatti musde yimɓe tuƴi koyɗe musoje koppi musoji taw jeyi sababu ko ƴiƴama dogata e ɗaɗi jomuma an joguiɗo AVC jogui karƴak ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel teyya ko haakono haako wargani a wulnat ha wula juppa hen ndiyam aɗa yara aɗa yiita hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fate gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com joni joni keɓa hen ko laaɓi tonggode gorel teyya beele mbawa jokkodirde hen so tawi koto Touba gonɗa jokkodirta koye Moustapha Mbacké 00221 77 631 71 68 walla so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Gabo jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana mbatta ko 00241 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko jaam ɓalli e cellal men woni heena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 16 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji men e ɗemgal pulaar sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen caggal kayde fedde ulama woni anduɓe almameɓe ɓe leydi Mauritanie caggal nde kollirno sunari mumen mawde no fewi e mette mumen e mayde kay oɗo biyetenoɗo suufi wula cheyne joni kadi ko fedde taw ko fedde joomgaluji Mauritanie naɓe woni les hommes d'affaires Mauritanie naɓe e gardogol Zeynil Abidine ko kamɓe kolliri sunare mabɓe mawde no fewi e ndeɗo ustare ɓe waɗi délégation mabɓe noon ɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe ha to famille wula cheyni ɓe mbawi tigui yettinoyde toon duwawuji mabɓe ɓe garani juuɗe mehe noon saabu kay ɓe mbeeɗi toon famille o enveloppe ne waɗi 1 million taw ko haalisa uguya so tawi ko délégation jaaɗo yettinoyde duwawuji mum o noon ko Zeynila ene tawe hen Zeynil Abidine ko kañum woni hoorejo président de patronat tawede ene tawe hen kadi biteɗo be hayi wula qadda wondude goɗɗo ne wiye Mohamed wula Noygel kañum ardi banque biteɗo BNM e goɗɗo ne wiye wula Bouna Mokhtar koye joom banquaji jeeya e joom e wodɓe ɓeɗo tigui goni joomgaluji tawnoɓe kay taw yaade yettinoyde duwawuji mumen e dow inde fedde patronat ɓe leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen état major des forces armées mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kayya ɓoyataɓe ummono ko fate kawguel taw ko recrutement ƴettude kay ɓen yiɗɓe wonde soldateɓe hitande 2023 nde kawguel guel noon ene udditina wonande kay kala Mauritanie najo jiɗɗo kay jeeyede jiɗɗo kay wontude dadiɗo udditina ɗum dépôt o noon ko tugui ñande nogas nduɗo lewru gonɗen 2023 ha yetto jeegom lewru tataɓiru woni lewru dartundu 2023 woni wawi jeeyede noon e ɓen kay yimɓe gembanade guelɗon kawguel mbiɗen taw jomum ko Mauritanie najo ko famdi kala ne jogui duuɓi 16 so heewi taw jomum yarata koye duuɓi nogas joyya ko ɗo e ɗo mbawi tigui jeeyede hen so tawi ko dossier ji ɗi noon déposité koto état major des armées de l'air
ki 8h ha yetti 16h kala nyalawma woni gila altine ha nyande alkamisa tawi non ko nyande aljumande ko gila 8h ha midi ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi Russie kalfinado ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères mo leydi Russie o yeddi tigi ha sori ladde kabaru kayya wiyede wonde e nder jillu makko e nder leydi Mauritanie o waɗino ɗaɓɓane faade laamu leydi Mauritanie yidde uddidde ko wiyete base navala e nder leydi he o holliri noon wonde oɗon kabaru wodani ko fennande woɗere coyya ha joni habaruji men demgal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal ko alkamisa hande 16 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati Ousmane Sonko mawɗo lamda Pastef maire mo Ziguinchor ko hande o noddono to tribunal taw koko fate ñawore nogas jeenaya milliard de francs CFA ɗi tigui ɗi poddaga taw kadi koko tuma o dirtine walla o dirki ko sanga 10h20 noon ko nden tigui Ousmane Sonko yetti tigui to tribunal to omo arde yimɓe hewɓe no fewi o tawi kadi yimɓe makko yiɗɓe makko hewɓe nder tribunal to ene gaari jabbademo nde o naati tribunal noon taskama tigui yindiral manggal waɗi to tribunal to e damal tribunal to nden o naati noon ko poɓɓali e gulali ene gulla Sonko e poɓɓali ne poɓɓanamo kanko noon kanko Sonko mbiɗen ko sanga 10h20 o naati e nder tribunal to ha joni koye on fannu keddoɗen e nder tribunal to ñawore to noon taskama tigui yimɓe ɗiɗo mbiyama toon teeɓa ɓen nanguira noon ko hadde yimɓe dejje nannodirde kayim e wadde toon désordre ɓen ɗiɗo noon hen goto ɓen ɗiɗo nangaɓe noon hen goto ko debbo ko jeeya tigui ko yimɓe ministre Mambaya Nianga goɗɗo noon ko gorko o jeeya ko yimɓe Sonko ɓe teɓama noon eɗo saahaɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni koye on fannu keddoɗen juge kalfinaɗo ko fate ñawore hakkude Ousmane Sonko e ministre Mambaya Nianga o waɗi tigui renvoyé woni ñawore nde o dirtini ɗuma nden ñawore fonnone wadde ñalawma hande o dirtinama ha ɗo kayim e 16 lewru mars hitande lewru darto ndu hitande 2023 tawa noon o holliri tigui wonde kayya oɗon rapport noon nde ngol dirtingol ko ultime rapport woni tigui ngol ɗo woni lawol sakkete ko ɗum ne dirtine siccude on noon laabi ɗiɗi joni ko ñawore Ousmane Sonko ene dirtine nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e on fannu ha joni kanko Ousmane Sonko e cortège makko caggal kayne ñaworde dirtina eɓe jolti e werlaji mabɓe eɓe paati galleji mabɓe hollirama tigui waɗi garmi gara hakkude mabɓe e dadiɓe kay nde ɓe gaari ha tolno to wiyete tinel moɓe mbiyata Sumbe Dieng tinel Sumbe Dieng ɗon waɗi garmi gara hakkude yimɓe Sonko e dadiɓe joguiɓe sécurité teskama noon addi garmi gara o ko wasaɓe famodirde to banggue kay toɓe poti rewde yimɓe Ousmane Sonko noon e yimɓe mom kollirno tigui kañumen jinno rewde ko dow tinel o so tawi noon ko laamu ngu holliri ɓe poti rewde ko lessa tinel ko ɗum addi luural hakkude mabɓe ha tigui garmi gara waɗi hakkude mabɓe gaz lacrymogène weddama kaaƴe kewɗe kadi weddama hakkude mabɓe hollirama tigui yimɓe hewɓe noon taw ko jeeyaɓe tambiɓe cetala diɗal landaji bitegal yewi eskan wi hewɓe taw ko tambiɓe ngal ɗon diɗɗal wawi tigui tawtorede ndeɗon ñawore fonnode wadde hande ko wayno Habib Sy kañum woni hoorejo cetal ngal wondude e Déthié Fall wondude Aïda Mbodj wondude e Malika Gakou e Ahmed Haydara e woɗɓe ɓeɗo kala jiyama subaka hande o to tribunal tawi garno ko yidde tawtorede fate ñawore kanko Ousmane Sonko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah Kumpital e nder gende Sénégal en kalino e ɗeɗo balɗe kala ko fati ɗin ɗon cummuji teskaɗi e nder gende ndi ɗum ɗon ko ñandaltine 13 lewru ndu jaggandema talata 14 tawi ko lewru colte ndu gonden ndu hollitama toon to département mo Koupantoum e nder diwal Tambacounda wondude toon to wiyete Koungheul hani e Kaffrine Mbassagna hebde e ɗin ɗon cummuji caabiɗi to banggue bongol laddeji hani e to banggue jawdi wondude kay e galleji e nder hetanɓe koleri tawi ko gondon wuuro wiyetengo Kumari tawtengo e commune mo Mereto toni kay ko fodde nogas e jeeɗiɗi galle woni ko yaadi e ndunɗon lewlew ndu tawi gondon cummu ari ko hedde waktuji
sappo subaka woni 10 heures hayso tawi kay ɓen ɗon ɓesguji mbawi waddude hen ngam kay wawde faddade ɗin ɗon cummuji kono kadi woɗɗugol ɓen wiyteɓe sapeur pompier en hani e basgol diƴƴi woni sababu gueɗe kewɗe wawi wasede e ɗin ɗon cumuji hono noɓe kolliti ko wayno jawdi sumi hen woni kay baali bey bamɗi ina wondi e puccu ko nonne kayni e debbo mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wasi hen fittandu muɗum sen jalti e haala cumuji kalen e haala ndiyam gonɗon wuuro wiyetego tancro tawti koye toon to wiyete Sindia ko kiloji 8 hakkude muɗum e wuuro wiyetego Sindia koye nder falde Bignona kamɓene ɓe kolliri fodde leeɗe 4 tawate e gonɗon wuuro kono tan eɓe gondi e caɗele ndiyam labɗam jarateɗam saabu ko forage goto tawateno e leegal biyetegal Mediek kono kay duuɓi hande ɓe keɓani on ɗon forage ko natti kay liggade wadde kay ɓe goni koto banggue caɗele ndiyam labɗam jarateɗam hono no holliri Sékou Ba Sané jibinande e gonɗon wuuro e nder micro mo Zik FM e nder hetano holliti so tawi ko ndiyam woni sewde gurdam aade kamɓe kam o saaha joni eɓe guuri to banggue caɗele ɗam ɗon ndiyam labɗam jarateɗam kalen e goɗɗum ko fati on ɗon fête Saint-Valentin manam gurdon ñalgu goɓe mbiyata ko ñalawma gilli tawi ina mawnini e adunaru ndu kala nonne kadi wasatano mawninede wasani mawninede ɗo e nder gendi men Sénégal e nder hetan tawi ko renoɓe kisal gendi ndi kolliri kay gueɗe goɗɗe manam kantoriɗɗe woni ko teska e nder on ɗon fête e nder hetan ɓen dadiɓe ɓe mbawi wadde tawi ko opération ɗum ɗon ko waktuji nogas e go jamma jaggude waktuji 5 subaka e nder noɓe kollitiri ɓe jaggui fodde 400 e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo neɗɗo tawi noon ko yimɓe ɓe ndewani to banggue lawol pewgol saabu kay hen capanɗe hen fodde 300 e capanɗe 5 ɓe jaguira ko wasde jogade to banggue carte d'identité woɓɓe kadi ko wawde wadde gueɗe kantoriɗɗe so woni ko rewraɓe to banggue enquête hani e jaguiraɓe kon ɗon huuɗo daynowo wiyete ko sabre jeen e woɓɓe kadi jaguiraɓe koto banggue guyka hani e doknoɓe hen auto ji tawi ngala ngol ɗon kayitol woni kay prémi ngam wawde doknude oto ɗum ɗon kala saabima ɓe dawi ko dadiɓe ɓe mbawi fawde juuɗe mumen e yimɓe hewɓe hani e joguiɓe ko wayno labbe jasiji ngam kay wawde wadde yogo e gueɗe goɗɗum ko toon to Mbacké wondude Touba tawi ko ɓen yimɓe capanɗe 9 jagganoɓe toon tumonde mbanno seppoji ɗi jamiraka ñaldal juma ɓennude nde ñalam hanki o ɓe darima e yeeso tawi ko ñawowo toon to Diourbel o saaha joni kay fodde capanɗe 4 kamen kay neldama capanɗe 3 o saaha joni neldama toon to prison woni kay e mbawi hebde kayitol yaade toon to kasoji ɗi 14 kamen kay keeɓi liberté provisoire kono noon kadi nogas e goho heddiɓe ɓe ɓen kamen o saaha joni ina ñawore mabɓe ina foti nodditede ko fayi arde woɓɓe kay namdoto koto banggue ɓen ɗon élevaɓe jaggaɓe hen tawi ko sukaɓe janggoɓe hani e sukaɓe ɓe duuɓi less kamen ina poti o saaha joni kay wawde accitede goɗɗum ko fati toon to wuuro wiyetego Sareya ko on ɗon tawi ko commandant brigade mo gendarmerie wuuro wiyetego Sareya o holliri ɓe mbawi jaggude tawi ko diɗɗal asoɓe kanŋe ɗum ɗon noon koto banggue clandestine manam gasu kanŋe go rewani lawol manam wawde asde kanŋe e nokkuji kay tawi ɓe keɓani yamirore asde e muɗum kanŋe hono holliri kay kanko on ɗon biyeteɗo Lay Diaw Ndiaye tawi kamɓe jaggaɓe ɓe jeeya ko toon to leydi Burkina Faso o saaha joni kamɓe eɓe tawi e juuɗe tawi ko dadiɓe ɓe Sareya ɓe mbaɗi seppo tawi ko jaam yamo ɗum ɗon koye ñalde hanki nde ngam wiide yo neɗɗo mabɓe o woppiti on ɗon biyeteɗo Mortal Gueye
gandiraɗo nit dof rappeur o tawi ko ɓen yimɓe dilloɓe to banggue pinal hani e to banggue activiste uji en ɓe mbawi yuɓɓinde gonɗon seppo ñande 15 lewru février ndu tawi ko toon to rond point salma ha toon to rond point oni e nder hetanɓe namdoto ko on ɗon biteɗo nid dof nde wawata heɓde wellitare muɗum saabu noon e wiide mabɓe kanko e hewɓe ɓe o saaha joni tawteɓe ɗin ɗon kasuji ala foof ko jaguira so wona tan to banggue e ɗum ɗon ko wiyete dawrugol manam haalde tawi kay koɓe kaali ko hayso tawi ni ko gonga taw kay yadani e to banggue yidde hoorejo leydi ndi manam ardiɓe guendi ndi o saaha joni ko ɗum woni sababu e nder hetan tawi ko seppo ngo eɓe jogui leppi kolliroji on ɗon neɗɗo mabɓe bitteɗo nit dof wona toon to woni kay place muɗum yo wad feere o saaha joni o wawa accitede ko ɓuuri yawde e yaccade kanko e ɓen jaggaɓe tawi ko jaguiraɓe ko fati e ɗum ɗon ko wiyete to banggue e dawrugol on biteɗo Foumalade kom kay waɗi hen to banggue haalande tawi ko e nder he hollirde kay tawi ko ɗin ɗon rappiruji ko wayno nit dof en o saaha joni yo mbaw hebde tawi ko wellitare mumen goɗɗum ko hesɗi ko fati on ɗon cour des comptes wawi yaltinde liste woni yimɓe ɓen noon ko tumaɓe tawi ko dirtinde fo covid 19 manam gundon ngaalu ndendinanongu ko fati e on ɗon rafi covid 19 o saaha joni kay ina tuma gundon ngaalu koko dirtina ina waɗa e gueɗeji goɗɗi ɓe mbawi yaltinde noon fodde inde yimɓe jeetata tawi ko gollotonoɓe e laamu ngu o saaha joni kay woni ko ɓesguji ɗi namdoto ko yo ɗum ɗon waw kay rewnede lawol losgo yajgo wawa udditede hen beele kam kala bawɗo ñamde on ɗon ngaalu wawa kay jaggede rewne e lawol Ghalii Abuu Bah gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpital e nder guende Sénégal ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia trime gam weltare TV. golle ma jooɗi peewi Seydou Dia sen ummima to leydi Sénégal walla ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen jeeyen ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men seydi men Amadou Issaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi grève andu guese men ina wayno ɓe puɗɗima e gardugol mbaalo Joa Thiam syndicaliste ngol ɗo woni laawol 11 koɓe mbaɗata ɗum ɗon holko waɗi ɗum administration ngaji Sénégal fo hande a heɓata kayit are oɗo administration e nder Ziguinchor kayite hande dewgal heɓotako hay so mayɗo ma maayi keɓa dossier pour jaaha ubboydemo a heɓata hollitama ɗum ɗon noon caɗele ɗe ina keewi e kala dossier ji hande keɓotako safa affaire grève o eɗen gandi si walante hanki waɗama ɗo henna e nder Ziguinchor eɗen gandi ɓe kolliri kuluraji nde correspondant men yeehi namde yaade ɓe hol ngol ɗo ɓornugol neɗɗo ɓorno wutte boɗejo waɗa jippu ɓalejo hol ɗum ɗon ɓe jaabimo ɓe mbi ɗum ɗo hollirta ko gilli hakkude suka gorko e suka debbo ɗum waɗi oɗo o ɓorno wutte ɓalejo o ɓorno wutte boɗejo o waɗa jippu ɓalejo ɗum hollirta ko gilli hakkude mabɓe ina weeli o tawi kadi ɓene ɓorni wutteji daneji ɓene ɓorni kadi holɗum ne mbaɗi jippuji boɗeji o namdiɓe ɓe mbi so tawi a yi tan neɗɗo ina ɓorni wutte danejo ina waɗi jippu boɗejo filti ko hakkude makko e musidɗo makko gorko o koko boni gilli ngala ɗon ɗum woni ceerugal affaire ɓornugal ngal so tawi en ummima ɗon eɗen gandi kamɓe ɗo e nder Ziguinchor société civile waɗi holɗum qimdo muɗum ɓe mbi appere yakare e yeew askan Ousmane Sonko e Macky Sall ko 50-50 ina wayno kamɓe fof poti e politique ko kamɓe fof kadi poti e dennagal e Sénégal ko kamɓe kadi poti e yiɗede nde soɓe jaadi woote ina wayno deuxiéme tour waɗat
so deuxiéme tour waɗi noon ko Ousmane Sonko gagnoto ɗum woni koɓe kaali kamɓe société civile e kamɓe wonɓe ɗo henna hannde e jogiiɓe holɗum dennangal alhaaliji qimrotoɓe dennangal yimɓe e affaire woote ɗum noon weltare tv musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yo Allah hokke walde. Allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi so tawi eno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen militaire uji jeegom jande leydi Mali kolleri tawa kadi ko o grade woni joom martabuji towɗi ittama e poste uji mumen e nder ɓen jeegom ene tawe hen chef d' état major des armées de terre wondude chef d' état major de garde national ɓe itta noon ko alarba hanki sappo joyi colte e ko alarba ko ala itta noon holliram tigui ɓe itta ko ñalawma alarba hanki sappo e joyi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e jonde jagorɗo joɗinoɗe directeur général de la gendarmerie nationale et directeur général de la sécurité nationale e wondude génie militaire et directeur central des services de santé des armées ɓeɗo kala teskama mbawi tigui waylede e poste uji mumen hoɗono holliri jande ha joni koto leydi Mali keddoɗen dadiɓe taw koɓe direction de l'office central de stupéfiant woni catala bitengal OCS ko catal halfinaɓe ko fate haɓade e gueɗe drogue e simme bonɗe ko yadata hen kala ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗino opération mabɓe patam limi ñande jamma talata ina wiyata alarba hanki sappo joyi lewru février 2023 e gardugol chef de renseignement et des opérations par intérim catala gal bitengal OCS omo wi hono colonel ono lieutenant colonel Salima Sankare noon e dadiɓe mum hollirama e nder opération noon ɓe jinno tigui ko yaade ƴeewoyde kay so tawi kuulal taw ko arrêté numéro 3597 bar MSP bar MJDM bar MEF bar MJ bar MJC bar MJCICCC -SG du 15 août 2022 taw kadi ko taw noon 2022 badngal interdiction ko fate simme biteɗo chiva e nder leydi he so tawi kay kuulal ngal ene horma walla so tawi ala hormaka laamu ngu noon rokkirino yimɓeɓe kay ɗo e lebbi jeegom wonande kay dendagal hutortoɓe ɗum addannoɓe ɗum e yeyannoɓe ɗum kala nden goppata ha laaɓi nder lebbi jeegom yataw ɓe certi hen ha laaɓi ala noon ko kuulal koko rewnte dow mabɓe ko ɗum saabi noon oɗo opération ƴewde kay so tawi e ɗum horma walla ala e nder opération he noon ɓe teeɓima fodde capanɗe joyo saggata ɓe mbawi kadi nangude matériel kewɗo taw ko guilay chiva o ha koɓe cimmo chicha o ha gueɗe matériel mum koɓe keewi hutorade kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu leydi Russie ɓe koliri tigui wonde ɓe dokkiri leydi Mali fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi bourse d'étude wonande kay ɓen étudiaji taw ko malinaɓe yiɗɓe jokkoyde jangde men ɓeydode jangde men caggal ha leydi tawa noon koye mbadi année scolaire 2023-2024 hollirama noon ko ministre de l'enseignement supérieur woni jaagogal kalfinaɗo ko fate jangde towde et de recherche scientifique mo leydi Mali kañuma ɓayini habaru e nder communiqué o holliri noon wawi jeeyede e ɓeɗon heɓoɓe ɗiɗon temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi bourse d'étude ko ɓeɗo woni joguiɗo diplôme muɗum baccalauréat walla joguiɗo licence mum walla maîtrise mum wonande kay ɓeena waɗa yiɗɓe ɗaɓɓoɓe wadde master walla joguiɗo master tawa kadi ko kemnoɗo mention ko famɗi kala mention bien e saha kadi ne mbaɗanno doctorat walla jogui tawa kadi jomum ne jogui cellal timmogal no fewi ene wawi supportude ko fate climat e température uji tawateɗi e nder leydi Russie ko ɓeɗo tigui mbawata hebde ko fati e ɗiɗon bourse ji e joguiɗo passeport mum kadi taw ko passeport mo gasani ko ɓeɗo tan mbawi jeeyede e ɓeɗon temedde tati e capanɗe jeenayyo ɓe leydi Russie rokki bourse ji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mimata leydi Mali koto Côte d'Ivoire paaɗen alarba hanki sappo joyi colte 2023 sanga 0 heure woni minuit ko nden tigui laamu leydi Côte d'Ivoire udditi keeri mum ha laaɓi taw ko keeri mum leydi woni tigui frontiére terrestre uddunoɗo joni kene wona duuɓi tati tawa saabino uddugol ngol ko fate handade e haɓade oɗo mboros biteɗo covid 19 taw ko mboros kandinoɗo windere nde kala
ko Amadou Coulibaly jogiiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement kanko ɓayyini kabaru o ko gila mars noon 2020 ko gila nden leydi Côte d'Ivoire udduno kiiri mum e saha corona tampinno handino windere nde siftinde on noon leydi Côte d'Ivoire waddi keerol woni frontiére koye ɗeɗo leyɗele woni leydi Libéria leydi Guinée leydi Mali wondude leydi Burkina Faso e leydi Ghana ko ɗeɗo leyɗele baddude keerol e leydi Burkina Faso koto leydi Benin paɗena nokkuji ɗiɗi woni commune aji ɗiɗi tawateɗi to banggue rewo leydi Benin e ɗi noon nokkuji woni ko no commune biteɗo Gobli e commune goɗɗo ne wiye Martene ɗiɗon commune aji ɗiɗi kala e oɗo saaha joni ene tawe tigui e couvre feu woni kuulal hirtole ɗo tugui kay 21 heures ha yetto 6 heures subaka ha tengti noon wonɓe dow motoji suwat noon wona moto mo koyɗe ɗiɗi ha moto mo koyɗe tati kala ko interdit so tawi kay 18 so tawi kay 21 heures woni 9 heures jamma ha 6 heures subaka kala jiyaɗo ene woni dow moto koko fawte ko amre fawno ha forti koyɗe saabi oɗon couvre feu noon ko yimɓe laamu ngu tumde kay walla miijade wonde oɗo saaha joni jogade sikki walla jogade yannede kay wonde touriste uji en seɓɓitiɓe ne tawe nder ɗiɗon commune aji ɗiɗi ɗiɗon commune aji ɗiɗi noon ko ɗum saabi oɗon couvre feu o noon fuɗɗi ko guila ñande sappo e tati lewru février gonɗen ɗo ɗum noon gasata ko ɗo ha nouvel ordre ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men joolama jajberi ma jaa ko to banggue banque mondial hono David Malpass omo yara duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi jeegom kanko woni président banque mondial o holliri noon ñalawma hanki o wonde kay kanko holliri ñalawma hanki o wonde ɓoyata waɗa démissionné oppo golle makko ha laaɓa omo ɗamini holliri on ɗamini woppude golle kay koko adi capantati lewru juin ko nden tigui woppata golle so tawi ɗum laatima noon fitti tigui ko démissionni fodde hitande timmude ne heddi e manda makko gasde ene tuma noon andede tigui tigui holko saabi oɗon démission kono teskama kay oɗo saaha kala yimɓe ne kirtikamo ne jiiama no feewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Chine paɗen Xi Jinping ko kañum woni hoorejo leydi Chine o hollirama tigui wonde ɓoyata ma waɗa jillu makko to leydi Iran ko jagorgal leydi Chine kalfinaɗo ko fate jokkodiral leyɗele ha gueɗe jogui joni ministre des affaires étrangères mo leydi Chine ko kañum ɓayyini oɗon kabaru e saaha kayya e jillu hoorejo leydi Iran hono Ibrahima Raïs tawateɗo e jillu muɗum to leydi Chine kanko Ibrahima Raïs hoorejo leydi Iran ko kanko bisminanɗo makko hoorejo leydi Chine ɓe teski o jaɓinima noon ma wat jillu makko to leydi Iran soit taw andede noon date o exact mande o foti arde ko teska tan noon wonde gardiɗo leydi Chine wayri leydi Iran ko gila janvier 2016 ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗena jagorgal leydi Israël kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères mo leydi Israël tawi jillu muɗum to Ukraine konngol noon woni lawol garnigol ko jagorgal leydi Israël waɗa jillu mum tuggi kay ko leydi Russie yani tigui e leydi Ukraine koto leydi Espagne paɗena to leydi Espagne suudu sarɗiyeji no leydi Espagne ɓe vooti kuulal ɓe lawɗini kuulal ngal alkamisa hande o ngal kuulal noon ko hollirde kay wonde so tawi kay neɗɗo heeɓi duuɓi sappo e jeegom ene jogui hattani e ndibagu mum suɓade ko yiiɗi wonde so tawi ko debbo walla so tawi ko gorko so ngal kuulal noon ko wonde kay so tawi a heeɓi duuɓi sappo e jeegom hay sinno ka debbo aɗa wawi yaade tigui to nokku to kayitaji pewne mbaɗa déclaration mbiya ka gorko ɗum noon tawa kadi aldata e visite médical so tawi kadi ka gorko aɗa wawi dañi duuɓi sappo e jeegom so tawi jiɗɗa ko wontude debbo aɗa wawi namdade kayit mbatteneɗa wonde a wonti debbo ɗum noon ko tawa kadi alda e losgoji alda e holkiso doctoreɓe ala certificat médical ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe gooti kuulala ñalawma hande o ngal kuulal noon ko wonande ɓen rewɓe kala saaha yoɓe ellaji mumen taw ko ellaji musɗi no fewi ɓenne kala nde keeɓi ɗiɗon ellaji ne dokke ko wiyete tigui wonde congé menstruel woni tigui congé mumen ne dokke foftere tawa mbasa gollade tawa kadi ne jooɓe hande ceerti e ɗeɗon caɗele kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallaagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah to leydi Sénégal ko Amadou Diapoulo so tawi ko to Ziguinchor ko Amady Saga Kébé kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on